min hay sananano indam ɗo wasta jaɓami dow beat sa yiddi ɓurami ñangal mi wattuma patasi dow beat mo wollo fikkani du singom ka MC patafi dow jiit min pularno yonimi gandal ko fierté mbaɗami hop hip mi jaɓani waɗede bamgal min komi black OG ay rawande wofoto bamɗina kana rap tic tac sans zigzag komi tupak sa yiddi garaɗo back to back allah e nelaɗo waɗi min top min kuɓɓat eyyi hol ɓurɗo wawde rap Demzo hol ɓurɗo wawde sap Demzo hol dillinowo game o hol ripitawo game o wadde ko Demzo aɗani classe ko game donc kamɓe eɓene game he min mboɗone game he kadi yonti kadi minnen mi andinoɓe manam ko mbaɗata ko minne kadi aussi ko ɗon tolnimi wadde il faut ko wadde mi holloɓe tan dal mboɗoni quoi lava noir fuck you rap ma yahani woppu ansa wonana bitches a watta class rap neɗɗo aɗa wujjina guittene iblis min nangirma ka ari waɗɗo fuck minen ko ferle min gummi jamais min ganda cirikaj bamum rap a liggoto gusta goytali succès ko liggey rokkat ma rawana yedne visa bi hikko ko Demzo fokkat ma iniram 10 capitaine ngaɓoɗa mi sokkan ma yo leer ko min lil boy champagne yanoddoy bébé MC wimo verlanko ɓuddi wuro ngo yo yaltinam baral jagal aɗa andi enen halpulareɓe des fois wona artiste aji men manque famde classe ko holɗum par ce que wonen aɗa yiya mbaddodir classe tan hay jomumen kalda ko probléme quoi donc on ɗon combat min mi yara hen on ɗon côté quoi min jarum côté rap sa ƴeewi classe o ko bébé MC e bamum rap ene wonde lafa noir donc ɗum taki mbimami ko game tan woni ɗon quoi goto foof mi waɗi tan côté mo giwrumomi e en plus côté mo kaldirmi classe o mbimom jabumum e classe nak mbimom kanko o fotani ɗum wadde quoi par ce que hande min somi andimo à cause de rap neɗɗo o goɗɗo e goɗɗo so andima ko à cause de rabde neɗɗo o donc hayso tawi o ñakki on ɗon concours o fotno ko yaltude o haala hen ko fewi quoi assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe assalamu aleykum bandiraɓe diaspora ɓe assalamu aleykum bandiraɓe fuutankoɓe e ko Dj Assane noon gorko mo Agname Goli won dananomo manmiɗo évité quoi danama mo ganduɗa kadi haala mum haale passe partout guilay Mauritanie guilay Sénégal kala to rappala nanta rek anan toon haala makko o yaltinoɗo goto projet mo ganduɗa projet dariɗo projet mo ganduɗa yaltinoɗo to balle mum haala fof no haale omo wiye ɗon Demzo ma en annoɗo koye rappala rete fayi o wiya Demzo ma en bisimilla e rappala rete fayi assalamu aleykum assalamu aleykum mi salmini rendo halpulaar en kadi mi salmini kala dariɗo ene yeeɓa rappulaar innovation bon mi weltanimama Dj Assane men ko Demzo ma en artiste rappeur jeeyaɗo nokku ine wiye Yunfere jeeya koye diwan Ferlo département mo Ranerou région Matam holɗum addi Demzo ma en o Demzo o ko indam quoi Demba ɗum addi Demzo ma en o ko hakkille woni hakkillam mo liggortomi donc ɗum addi Demzo ma en mais an guila nalda guila rabe hay joni a jantan probléme e parent ma en walla e bamma en walla e famille ma quoi pour rabbo mbatta o quoi début o ɗeɓi mettude seeɗa hay ɗum ne ko wasnode famde tan par ce que enen fuura ene heewi comme ça ɓe mbiyanno wonde nalankeyagal comme genre artiste en ga affaire genre rap en ko genre bandiyagal quoi par ce que ɓe pamani ko ɗum wonno e dow mum mais après de jomumen paami ha 100% nde donc alhamdulillah eɓe puusa kam hen a yaltinoy goto projet mo ganduɗa haala mo fof no haale mais ko addi on ɗon projet quoi projet o ko presque 3 ans min liggi ɗum woni duuɓi tati wiyete ko alhamdulillah duuɓi tati noon kam aɗa andi wona lebbi tati wona semaine aji tati wona balɗe tati wona heure uji tati wona seconde aji tati donc comme mbirumami ni rek muñal e cuusal kadi e yiddi juɓɓinde hip hop ferla par ce que minen e ferla déjà emin manquira ko heewi quoi genre pour min mbawa yaltinde game amen en waɗi talent waɗi fof mais comme ja konnakour uji comme mon en ni jomumen mbawa toon arde wadde créer festival uji walla wadde créer wone sayfaji afruji ɗin ɗon
ha sukaɓe ɓeeɗo jogade doole walla guitta jeune uji gonɗi ɗon e clan ɗi ngala moyɗi nawa ɗum e banggue goɗɗo on ɗon koto ene manquiri on donc e nder hen mi alano moyen gandumi kadi ko mbaɗanmi ko namdi ko moyen donc holɗum noon mbawmi wadde ko teppel hamgo hunde kala ko jiiɗa heñortaki kadi musique mbiɗa sikki base mum manam ko kala ko mbawɗa wadde artiste so yiiɗi fewnude carrière mum walla so yiiɗi wadde réussir e carrière mum mbiɗa sikki wawi ɗum yaltinde hen ko liggey quoi donc ko ɗum ɗon wadde gandumi wadde carrière ko liggey kadi carrière ko pour ha an artiste o mbaɗa réussir e ko gonɗa ko pour mbawa wallude wonɓe caggal ma en plus leñol ma mbawa haalde ha yimɓe keɗoma ha jolta hen hujjaji ma donc ɗum takno kam wadde ɗum kadi mbiɗa sikki min mbaɗi ɗum kadi hamin jalti hen hamin mbi hen alhamdulillah ɗum taki min guinni projet o alhamdulillah. Mais projet o kadi koto yaade kadi promo guila festival uji guila concert uji passe partout quoi est ce que yaadi hen quoi par ce que min nanini fitroɗum kadi yimɓe mawɓe quoi par ce que min mi heeɗima projet mom machallah guila koto bindol guila koto son ɗi mom foof machallah quoi te mamin gari kadi min nandi kadi kala suuɗi baddi garaw e nder projet te mamin gari hen quoi e ce projet an ko an yaltu spécial walla ko membre ma mballuma walla ko aɗa jogui wonɓe caggal ma quoi. Bon mboɗo wawi wiide wasta tawa wasta tawa won sawdiɓe mi mais doole projet o ko min par ce que bindol ngol e technique o e ko jinmi wadde hen ko foof ko min addat ɗum jomumen mbawi ko addude idée ji mabɓe comme ça min ballodir hen walla min somi yimi mi addami hen o e wiya ɗum ɗo jaltinmi neɗɗo kam wawdata foof quoi wasta kadi ko ɓeydanimi hen gandal ɓe mbi kam ɗum ɗo fewi ɗum ɗo boni donc kadi min ƴeewa etade fewnirde ko boni ko par ce que artiste min wona mi yimirani tan pour min quoi donc ina moƴƴi somi yaltini hunde walla somi dañi hunde e mi renda ɗum eɓe gondumi ɓe quoi. Après oɗo passe partout du monde quoi mais min moom mi nani kadi projet o won politicien mawɗo gonɗo caggal ma kañum walluma komin nanda yimɓe kaala doni nimi ko leera ɗo e rappelare rese fay dow mburo o wulata quoi. Non minen politicien wallani kam min ko haala yimɓe ɓe nammine kaala te mbaɗoma posé question par ce que guila mbatmi affaire o public aɓa kaala quoi aɓa mbi won politicien mawɗo gonɗo caggal ma kañum buuhatma quoi. non minen kam mbaɗa wawi wiide kadi ko Allah kadi e nelaɗo mum e aussi e staff am quoi minen ligguey affaire o hayso tawi won wonɓe caggal walla genre affaire yoyu noon mais comme mbimami ni rek doole ɗe comme minen quoi par ce que min mi yi kadi e yaltinde goto écriture badde gara quoi min nani hen awra hen classe BB MC en min nani awra classe kadi visa bi en e woɗɓe quoi qu'est ce qu'il y a encore promo jiɗɗa walla ko damal jiɗɗa walla ko combat jiɗɗa. aɗani classe ko game donc kamɓe eɓene game he min mboɗone game he kadi yonti kadi minnen mi andinoɓe manam ko mbaɗata ko minne kadi aussi ko ɗon tolnimi wadde il faut ko wadde mi holloɓe tan dal mboɗoni quoi. min an hoɗo hul par ce que ka badde classe quoi koto hul ɗo koye rappelare sfm ko yimɓe ko kaala quoi no mbaɗiɗa classe mbaɗa expliqué qu'est ce qu'il y a ko par ce que classe ke sa waɗi classe ke nodde ma fo ɗum no ko ma e ko ni yimɓe paama mais hoɗo wi koɓe mbaɗata ko an ka badde classe mbaɗɗa attaqué règlement de compte. ɗum woni ko mbimama ko classe ko game a faami donc hunde foof dal sa ƴeewi classe o ko bébé MC e bamum rap ene wonde l'enfant noir donc ɗum taki mbimami ko game tan woni ɗon quoi goto foof mi waɗi tan côté mo giwrumomi e en plus côté mo kaldirmi classe o mais kam wona genre yiilade mabɓe combat walla yiilade mabɓe ko combat jiɗon par ce que sa waɗi classe te ko combat ji par ce que an sa waɗi classe aɗa ɗo yiiɗi bébé MC jabama aɗa yiiɗi bamum rap jabama ni kay hoɗo hul ko hip hop wiya quoi affaire ne mbedde wiya quoi. so nani mbimam wona combat ko genre pour ha yimɓeɓe paam manam wona pour an e neɗɗo aɗa andi enen halpuloreɓe des fois wona artiste aji men manque famde classe ko hulɗum par ce que wonen aɗa yiya mbaddodir classe tan hay jomumen kalda ko probléme quoi donc on ɗon combat min mi yara hen on ɗon côté quoi min jarum côté rap e game hip hop quoi. somin nanima wonko musma e mabɓe quoi gonagal mabɓe kamɓe wisa biyeɗe affaire o heddi koto rap o. non visa bi mi classe animo classe mum ko bamum rap par ce que mbimi rawane a yenni visa bi mi hikka ko demso fokkatma l'enfant noir aussi comme noon par ce que compétition kanko jeeyi 2023
min mboɗo hen wonno kadi garde final o min ƴettuno premier place demi final ko nde min jooɗi donc lafano en kamɓe jano final après ɗum noon o yaltin son goto omo clash rap neɗɗo mimom jabumum e clash nak mimom kanko o fotani ɗum wadde quoi par ce que hande min somi andimo à cause de rap neɗɗo o goɗɗo so andima ko à cause de rap neɗɗo o donc hayso tawi o ñakki on ɗon concours o fotno ko yaltude o haala hen ko fewi quoi kadi waɗ encouragé iba men par ce que iba men ko neɗɗo dariɗo e leñol ngol kadi ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema à chaque instant no waɗa créé hunde e nder hip hop pulara artire ɗum donc ɗum ɗon kaldirnomi quoi donc aɗa andi on mi yilade ko makko combat par ce que min mi andama sah gandumin koye concours kanko jeeyi donc ko ɗum quoi eye joni jiiɗa rap pulaar o nana yaha walla yahani rap pulaar o ça va nan yaha par ce que eɓen liggo minen fof ko hen min goni donc kadi ko ɓeydude liggey tan inchallah kadi ma ɓuroy ɗo so Allah jaaɓi inchallah yeah en tant que an holi woni projet ma exact quoi aɗa nedde mom aɗa ñaagade kadi gona international quoi par ce que min nani kadi mom mbiɗa joni ko an jogui rap pulaar o quoi yeah inchallah rap pulaar mom hayso tawi min jogaki ɗum mamin inchallah mamin jogoy mamin jeeya e jogoytoɓe ɗum après inchallah par ce que mbeɗa goomi liggey komin mbaɗata ko kadi mboɗo respecti kadi liggey momin mbaɗata o te inchallah ko lawol he min goni kadi mamin jottoto min jiiɗi yettade to record ɗo goto fisa freestyle waaju walla clash yeah min hay sananano indam ɗo wasta jaɓami dow beat sayiddi ɓurami ñangal mi wattuma patas e dow beat mo wollo fikkanide singom ka MC patafi dow jiit min pularno yonimi gandal ko fierté mbaɗami hop hip mi jaɓani waɗede bamgal min komi black OG ay rawande wofoto bamɗina kana rap tic tac sans zigzag komi tupak so yiddi garaɗo back to back alloy nelaɗo waɗi min top min kuɓɓat eyyi hol ɓurɗo wawde rap demso hol ɓurɗo wawde sap demso hol dillinowo guemo hol ripitowo guemo wadde ko demso mais joni avant tout aɗa andi a haala demso mais demso holɗum woni projet mum quoi ko woni projet mum exact quoi projet artiste kam yaltata projet par ce que mais sala ko mbiɗa ko mais ainsi a yaltini projet joni ko projet ko woni e dow mum mais projet mum wona yaltini après a yeddima youtube a woppi mais projet kadi wuurat guila festival uji guila passe partout quoi fof kadi namni gurdam quoi way ko hen min goni te inchallah ma ɓurɗo par ce que projet o a heeɗima ɗum fof ko waɗa créé kadi fof kadi mbeɗa sikki son fof wonko haalata kadi ko haalata ko a heeɗima ɗum quoi a faami donc ko ɗum wonno projet o e holɗum hollirde minenne koye hen min jeeya kadi talent amen emin mbawi bokkude par ce que won hen ganda ferle no waɗi rap on to wuuro mon est ce que woni groupe ferle toon quoi groupe dariɗo ɓe ganduɗa aɓe mbawi rap est ce que toon est ce que rap kadi no wuuri toon carrément quoi bon no waɗi groupe aji baɗɗi dariɗi kak wawɓe rap mais comme mbimami ni comme deewi emin manquira manam yimɓe ittoɓe min e nokku amen o ina nawa min banggueji goɗɗi genre nawa min e plateau ji emin kaala walla emin kollira komin goni ko e dow mum par ce que culture woni toon sa aɗa andi ferlo sa nani toon aɗa andi ko nokku man ganduɗa hoorema ko nokku jeeyaɗo e Fouta kadi ko nokku aynaɓe remoɓe sippoɓe fof nan toon donc ko mbimami ko rek mais en manque manam musique o toon rap o eɓe manque famde ɗum à 100%. pourquoi ɓe manque famde mais ala kon mesure ala culture kon ni quoi mais toon culture o wirani toon mais toon kadi lidderade wonɓe toon mbi politicien mais kamɓe ɓe jegga e culture o sa nani politicien ji nanggani hen walla wonɓe toon ɗo ne manque famde à 100%. manam aɗa andi comme mbiyeten hip hop enen en ñambu ɗum tan voilà mais wona ko jeeyno e men guilay début donc ɗum taki woni mawɓe nan toon pour jomumen mbawa famde c'est autre chose donc il faut kadi artiste o daña mbawɗo ɗum yettanade kaari e kaari walla goɗɗo e goɗɗo ina fammina ɗum oɗo ko woni ko e dow mum aɗa andi an a wonata rappude wona e wadde afuji ma mais kadi aɗa yiiɗi dañde mbaɗo partagé afuji ma ha woɓɓe ɓe ɓeydo famde ko gonɗa ko e dow mum taw wona an haalat ɗum
fami jana membre mo ganda kam godantuma gele espace en passe partout ko nyida yaade ko culture kam jaaha dum quoi comme ça tum na manque ton quoi donc ganda na galdi culture na galdi rap dum na manque ender felo ender wuro mon hen ton quoi comme baɗon dijji asanen ɓe so gonin toon hannde ma mbawa yettade e politicien ji explique koɓe sukaɓe ɗum mbaɗata xam nga ha jumumen ɓeero jogare hen confiance wasta jumumen gara tawto min kadi emin ñawoɓe kadi aussi kamɓene nde mbattati e amen hakkille quoi par ce que culture o kadi minen ko hen min jeeha donc leydi so yiiɗi yaaha foof yahadata quoi par ce que jeunesse on yiiɗi rap ina yiiɗi foof kamɓe kadi aussi yo mbattu e hakkille komin mbaɗata ko kadi min pijani ko message uji amen min mbaɗata hen donc jangge jaam ma wotto min nawi nokku amen walla ma wotto min jottini ɗum taw kamɓe ɓe mbawata ɗum yettinde donc ɗum tagi mbimi kamɓene yoɓe mbatti amen hakkille quoi donc ɓe kokka amen gueɗal amen fodde amen nan hen voilà en tant que tawi ka porteur de voix e nder ferlo aɗa reconnaissance aɗa jogui talent te yimɓe kadi ne keɗoma quoi vraiment kadi yehi kadi ha a woni drapeau e replare mais en tant que pourquoi watta sode kadi kala teɗeɗe gonɗe wuuro he quoi pour affaire o wuuro toon carrément si min mbaɗa emin jooɗo emin kaala emin jalta radio ji kadi emin kaala juumen mbaɗe partagé et tout ça donc comme mbirɗani min ko fo am tan joguimi e haalde yoɓe nan e soɓe nani kadi ɓe keddoro ɗum hakkille donc ko ɗum emin mbaɗa ɗum te kadi inchallah kadi mamin ɓeydu wadde ɗum so Allah jaaɓi hawre welede Allah kadi so Allah hokki amen moyen kadi inchallah mamin mbaɗa hen hakki doole amen komin poti fewnu toon ko min daro hen kamɓe ɓe gara ɓe tawta min hayso tawi kamɓe ɓe peyna nanino an presque aɗa ja MC o mbaɗiɗo woni fitiri belɗo ha son belɗo mais ko addi on ɗon sababu quoi woni MC quoi Abda MC bigo mbaɗa weltinoma no fewi par ce que Abda MC ko gayan baɗɗo cool vraiment kadi idole mo gandanɗa hoorema wala goto probléme ɗum tagi e projet o invite momi ɗum ɗo fitirim no wiye hayyo fouta wa mi heeɗimi son belɗo quoi ko addi on ɗon thème ko mo wini test o kadi ha affaire o expérience o no arale ma carrément quoi way hayyo fouta ko fuuro jeeyami kadi sa nani départ fuuri e son he mbaɗa wima teddungal dasatake koko rondete wadde min mi dasata mami rondode sahaji belɗi hanki fouta nenan donc sa exemple dal manam min ko yidde hollidde hooram koye fuuro jeeyami kadi ko gendindi ko ɗum parnortomi kadi ko ɗum tawmi quoi donc invite momi hen comme ça kankone o ara o jeeya hen par ce que ko omo andi culture pular omo andi ko woni gindi kadi kamɓe koɓe idolaji ñemreɓe guila hanki taw hande ara hen donc ɗum saabi noddumam e son he pourquoi son watta clip par ce que on waɗi engagé son kadi ne waɗi ara pourquoi son watta clip par ce que mimi heeɗimi ɗum machallah guila testude guila rimude mum fof rewi lawol mais pourquoi son patta waɗde uniquement pour en clip quoi inchallah ma oro minen projet o so Allah jaaɓi son uji ɗi fof min mbaɗa ɗum clip paɗi par ce que komin waɗiɓe créé fof min joɗɗini comme mbirumami ni rek ko teppel min jadata hen ha dow inchallah kadi inchallah fof ma wonoy mi heeɗima kadi son mbaɗɗa kadi love son belɗo quoi on ɗon son kadi mo machallah quoi ne gañi kam komi hettimaɗum e projet mum mais on son ko on expérience o ko no arale ma carrément quoi ko guelma jibɗa ɗon walla ko debbo ma walla ko jamaɗo ma woni son funéram o quoi bon love kam mboɗo siki neɗɗo fof no wuuro ɗum pour l' instant hande donc mbaɗa wawi wiire jimami ɗum ko neɗɗo mo gurdumi mais sa ƴeewi guindimi titre ko funéram noon sa ƴeewi funéram genre mboɗo wiye somi wima Hawwa noddira kam Adama ƴettumi ɗum koye nene Hawwa e baba Adama par ce que début son sa ƴeewi comme genre mbaɗmi hooram comme Adama quoi somi wima Hawwa noddira kam Adama funére won kam ko an neɗɗo mo anda cahan gillo nde won kam taga an ittatanmi cahan ko ɗum takimi addoyde ɗum toon quoi par ce que gilli debbo e gorko fuɗɗi ko Hawwa e Adama ɗum takimi ƴettude son mbani ɗum titre o mbani funéram ƴettumi ɗon comme genre exemple seeɗa e couplet he après jokkitimi ɗum e refret he quoi projet holɗum moɗum produit carrément quoi hol label an ko hol label liggoɗa ɗum koye goto studio jaram mais walla ka mbaɗɗo généralisé studio ɗi keeɗi quoi même to quoi projet o quoi non ko studio goto liggimi ɗum no wiye wiyete studio wiyete ko Hatkol Boss Beat
grand baɗɗo cool vraiment kadi o liggin no feewi mais instrumental uji nak waɗi ɗi o liggi mais waɗi kadi ko abda MC liggi waɗi kadi studio ji goɗɗi ɗi nanmi kadi jomumen mi waɗa ga son insiri ga mi waɗa ga hoddu affaire genre noon heɗima affaire mom waɗi culture quoi par ce que hay sa heɗima projet ma ganduɗa ɗum ɗo ko projet en pular carrément ko fouta ɓuurata quoi par ce que a jettani instrument ɗi américain ɗi passe partout mais an holli an ko fouta jeeɗa par ce que tubaɓo o ɗum sohla kadi américain o kadi ko ɗum sohli ko ɗum saabi quoi mais voix o kam fof prise ko boss beat quoi mais instrumental nak des fois on fewnan kam instrumental waɗa hen drill waɗa fof après mi yaha ga mi waɗane toon kadi hoddu walla mi waɗane ga bouba affaire genre noon quoi mais fof dal ko hadkol toon ligga vraiment nice et aussi abda MC liggimi hen ko feewi kadi wonko ɓeereyam ko heewi kadi aussi kadi mboɗo respectima vraiment mboɗo waɗa mbo big up no feewi way par ce que mi dandi kadi an e grande wonɓe ɗi quoi mi ina ha inde quoi a weldanami rappelare o wonɓe ɗo ɓe quoi presque wonɓe Sénégal ɓe won heɓe mi nani an e mabɓe on beldani qu'est ce qu'il y a ko addi ɗum wona wasa weldude mabɓe comme haare nden ɗon par ce que aɗa min ko mbirami comme dab woni artiste wona artiste fof min komi neɗɗo hooram mboɗo respecte hooram kadi mboɗo respecte neɗɗo donc min mi basake artiste pour omo mawni inde haw nawra indam mawna hen pour min kala ko mbawmi wadde walla kala ko mbawmi gollade e carriére am ko liggeyam rokkat ɗum quoi donc woni artiste aji noon jumumen ƴewrat ɗum ko sa yilime mabɓe connaissance walla sa ɓaggime mabɓe jiɗɗa ko ɓaggare mabɓe ha nawaɓe dow donc min on titre o woni ko nawrani kam des fois sa nangi hoorema tan dal wonto pawta hoorema tan minen mi hollete min wonto pawmi hooram min woni heɓe mbiya an aɗa heewi titre aɗa heewi affaire quoi pourquoi ko addi ɗum non ɓen ganda kam quoi mais ganduɗo kam no andi min wona neɗɗo titre o wona neɗɗo affaire joni émission danaka joni gassa quoi mais en tant que min moom spécial en tant que Dj Assane mimma adda ɗo centre d' hip hop mbaɗa ɗo festival mawɗo quoi pour kannade wuuro mon kannade ɗum membre aji ma ɗi foof quoi inchallah mamin mbaɗ ɗum pour mbaɗen ɗo concert ɗo e mawɗo spécial pour an ala goto probléme ɗum somi paari rek waɗat inchallah souci est ce que an aɗa jogui caggal kadi aɗa jogui yimɓe spécial te mbaɗi ɗo concert maba gar non ɗum min kulani ɗum min hay soko neɗɗo goto ari min concert aɗani ko wonanimi hen manam mi fadata public pour heewa mi waɗa ko potmi wadde ko walla genre hol ɗum par ce que min komi mbirmami ni rek ko liggeyam tan ko potmi wadde ko hay soko neɗɗo dari goto dari mi arat mi waɗa ɗum haw yiihe kam hen quoi par ce que neɗɗo wona yimɓe fof mbawɗa weltin wona yimɓe fof kadi mbawɗa dal noddude fof ara notoma des fois wona hen jiɗata arde notade taw keɓata wona hen kadi moylol donc min foddam nde somi ari somi tawi hay soko neɗɗo goto dari yeeso mum waɗa foddam yeeso mum o yiiye quoi mais ɗe jiiɗa rappelare université no quoi kono sen amen o ɗe jiiɗiɗa ɗum no waɗa promouvoir rappelare ɗo walla boyidi ko mbattaɓe remercie e caméraman no passe partout quoi nice vraiment kadi ko weltanade moon no feewi kadi weeɓani ƴettude temps mum foof gaddon neɗɗo o joddinon ɗum kadi oɗon jeeya kadi culture men e réseau sociaux he vraiment ɗum ɗon ko Allah yoɓata mon nden ɗon moƴƴere kadi koyngal ngal jabɓuɗon ngal emin ñaago mon kadi nde ɓeydo toon kadi inchallah kadi ma yawru yeeso so Allah jaaɓi ko woni e belde ma ko jiɗɗa haale ko woni dernier ma mot quoi ko mbaɗɗa taggato guila e fansude ma guila e membre ude ma wuuro ma passe partout quoi koye dernier mot gonɗa quoi ko jiɗɗa haale e gerte yimɓe paama quoi so wona mi weltinimaɓe kadi mi juurimaɓe kadi mi yafnimaɓe hakke no feewi en plus concert amin no ɓennuɗo ɗo woni nde album mixtape o yaltat nde déjà jour concert o voix danam koko nanguino hen wonko potnomi hen haalde ko heewi mais Allah hoddirani ko adande kadi moylolo donc kadi mbeɗa waɗa remercier kamɓe arnoɓe toon ɓe foof vraiment guila estafam kamɓe foof mbeɗa yafnoɓe kadi mboɗo jarnoɓe no feewi vraiment ha ɗon wawi haadde quoi et aussi woni Ranirou fayma moni Talla MC ko gayno goto baɗɗo cool artiste goto jaaɗo Ranirou Ferlo jogui tala ha maayi donc kankone e staff makko mi jarnimoɓe vraiment mi weltima ɓe mbaɗino kadi golle ganduɗa hoorema moylol mi noddi ɓe notima ɓe gaari ɓe jaggi hen et aussi Yuno Ferlo woni wuuro ngo jibinami mawnumi vraiment mi weltanimami no feewi e parrain woni Ousmane Adama Goli Ba Ndiayen kala Ndiayennaji kadi aussi mi weltanimama vraiment min beltima ina wonde marin amen kadi aussi Dieynaba Sow
ɗon jeeya e yoni feere ɓurɗo anene ɗum boynan kankone aussi vraiment min beltima no feewi haa ko ɗon wawi hadde donc ɗum ɗon fof komin fotnoɓe hen haalde mais guila nden dande amen ko nangga e grand raɓore woni no waɗi genre mystique quoi aɗa nangge quoi aɗa waɗi ɗum mi holi de rappelare woni ɗum ɗon joni wayra wona mystique ni taw Allah hoddiri tan woni quoi e grand Oumar Abou Dia gorko mo jagali vraiment anden kadi min beltanimama no fewi par ce que grand baɗɗo cour kadi grand goko kam conseiller chaque instant kadi no nanguɗo e yam no fewi vraiment mi ala jubde makko e aussi jagali naaɓe on jarama no fewi kadi mi yii fodde mon e yam vraiment mi ala jubde moon barkeji diwan o foof dal mi weltanimama kamɓe foof vraiment dijje dodo publicité ji bannoɗi jubɓuɗi kanko joguino ɗum kanko waɗanno ɗum vraiment kanko ne ko gorko dariɗo quoi joni haalama yoni fewi mais an presse wuro mon toon aɗa jogui date mo ganduɗa spécial ko an jeeyi ɗum sac aɗa waɗa ɗum walla warta festival mo ganduɗa spécial an jeeyi ɗum so ari mo ganduɗa oɗo date ko date ma quoi non mi choix ɗum dañde taw kadi min ene wawi mamin mbaɗoy ɗum mais ene waɗi festival goto mbaɗo toon festival Ferlo Music on ɗon ko staff woni gayne mo kalanma mi tala MC waɗat ɗum chaque année waɗat ɗum quoi kadi on staff festival ko festival baɗɗo cool kadi yimɓe fof no mbatti hen hakkille chaque année so décembre ari yimɓe mbattata hen hakkille ɗum ɗo ma won quoi kadi mboɗo encourage ɓe kadi yoɓe jokku golle par ce que affaire o nage way kadi ɗon kadi ina okko damal manam rap ferlo no yarirni yeeso quoi jayim haalama yoni fewi ko rappelar Yessa Faye inchallah DJ Assane Mbaye rewno ɗo mbaɗi inchallah sama gaye ha goɗɗo numéro rappelar ko dow Faye jajum des façons noti min temami noto hippopular yara yesso addi defa events kildi wawa yaade mon foye hoore mum welto des façons noti min temami noto hippopular yara yesso addi defa events kildi wawa yaade mon foye hoore mum welto ko darde ko dole ko dental fedde fulɓe felliɓe finɓe andude ande